أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bandiraɓe min calmini on min juurima on calmini ceero men jinnaɗo men ceero Ahmad Tijani Alpha Mouhamadou Souleymane Ba ɗo e ka haydi eɗen goni e galle men moderne ñalawma men aljuma lewru korka en yaare balɗe nogasi jeeɗiɗi eɗen ɗo noon jodde makko eɗen kuccite makko omo jokkani en jewte l'islam ɗe hewno jokkande julɓe ha naftoro ceero min calmini min juurima. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Misalmir mama antan goda ko calminɗa ko. Naam. Misalmir tan mama kadi dendagal julɗo man wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. Dendagal moƴƴereji fof de Allah fadanno julɓe. Naam. E windere feeɗen ñaago Allah yoto ɗaw en hen yo hokku en hen. Naam. Dendagal moƴƴereji ɗi o fadanno julɓe e oɗo ñalawma hande ko ɓendi ko e ko jogori arde ko fof yo rokkune ɗin ɗon moƴƴereji. Naam. dendagal kadi kala julɗo ɗo woni biyo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. Omo anda walla o andaka yo Allah waɗa mo jam waɗa mo moƴƴere waɗa mo susura waɗa mo cellal waɗa mo ɓamtare humtanam haajuji makko ɗi o jogui so tawi omo jogui selenamo ñabbuji makko so tawi omo wondi hen so tawi kadi omo wonde e caɗele kadi ittanamo caɗele ɗum kam wasata ko ɗum tan woni aduna he Allah hoybina en dendagal gueɗe fof kadi Allah addana en kawral ko weeɓani ko wonata ko Allah edden dendagal winderde fof kawral ko weeɓani kadi ko wonata ko wona ɗo fuɗɗi wona ɗo haaɗi wona ɗo jogori hadde lurodiral lurodirde ɓooyi wona seremɓe tan lurodirta wona partiji tan lurodirta wona lamɓe tan lurodirta wona commerçaji tan lurodira balla hunde fof ene lurodira windere nde ɗo wona fof ko e luural wona ala fof ɗo deyre woni ala fof ɗo jam woni ala fof ɗo deyre woni ala fof ɗo jam woni wona to batte l'islam wona to batte ko wona l'islam wona to batte julɓe tijanankoɓe wona wahabiyankoɓe kala ɗo wona koye musiba tan wona jamma e lam so kiiɗi ala fof ɗo waɗa e deyre heddi tan koɗa tinani walla jomumen ndeyi ene kufen ko ala ɗo deyre woni ala ɗo kawral woni yo Allah addana en kawral noon ngal jiɗɗen ngal yo Allah addan kawral ngal jiɗɗen ngal ko weɓani ko walla comme Allah dande ngal musibaji beewji ɗi jamma e lam so kiiɗi yo Allah dande musibaji beewi ɗum tan neɗɗo haari duwade haysa sippiraka sippiroɓe ñanata ma haysa da sippirteɓe kam ñanata ma ala bawɗo hisde hande ala bawɗo kadi wiide kadi wiyataki walla wattaki Allah walla ala ko heɓata ɗum e musalla e aduna on ala e dowtan noon kala ko ari yo Allah ittiren en ɗum seesa ittiren ɗum jam ittiren ɗum neware bijayno ɓiɗo sowala asabi eɗen jokka yewtere maɗen so tawi oɗon teskitino waɗa jaruɗen famata ba ƴeewen en garino kam ha ila kallifullahu nafsan illa wus'aha so tawi ko laha makka sabat so tawi ko goɗɗi keddi ɗi ɗo wawi wonde fof la kallifullahu nafsan illa wus'aha kamɓe seremɓe ɗo ɓe ƴoñorto jamma e ñalawma eɓe kaala ɗum waɗini fof ko fedade deftere Allah ko gotol tan deftere Allah ko wotere Allah laabi tati firu muɗum nakati noon so tawi no jiɗɗa fof mbaɗira kono firduno Allah wiide ni la yukallifullahu nafsan illa wus'aha firdetake wonde Allah defani e fittandu ko wawa wona gonga ko Allah tagi fittandu kanko tagina ɗo togi fittandu kanko addi ko waɗe mayru kanko andi ko watta e mayru kanko ɓuri andude kondu hattanta e kondu hattanta fof la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah defata e fittandu illa ko waawi Allah defata ay fittandu so wona taw fittandu ene mbawi ko defe muɗum ko heɗ waɗa noon no yiɗiri ni walla ronka wadde no yiɗiri ni kono ko defe ko kanko ɓuri andude fittandu ene wawi wona neɗɗo ronki layya mbiyon layyata ko e lay kadi fulla on sallahu sa on pen nani neɗɗo ronka muddu ko ñamande yarani mbiyoɗo ñamata on pen neɗɗo ñamlima teŋe ronka ñamlade muddu neɗɗo ñamlima teŋe mbimi ronka ñamlade muddu neɗɗo ñamlo wutti muɗum ñamlo teŋe muɗum ñamlo ha ronka andu ko ñamlo o ronka ñamlade muddu Allah ronko ñamlade la yakallifullahu sallallahu alaihi wasallam Allah fara fittandu illa to fittandu waawi donc ɓuri andude
so tawi fittandu wawata no ɗum o defata e muɗum ko defi e fittande ko waɗat tan fali force alay sago so waɗani ma ɗo wiɗo ɗo yiɗe o walla ɗo yiɗa ɗo wiya ɗo alay sago ko ɗum addiri ko warka so tawi a sellani a wawa fittande mandu wawa kono o wiyanima kam wawama wata hoto ala waddanma ko ñalawma goɗɗo ya yoɓ ñalawma goɗɗo o fittandu en wawi ɗum ko hande altine hande walla aljuma hande woni a wawa horde a tuuti walla hunde heɓima a wawa kono janggo e set aɗa wawi heɓde afiya sa heɓani alen keɓa afiya fof ko fittandu wotoro ko defano ko wawi yo wat alay sago waɗat ko ɗum adda ɗum yoɓede jobdini wona tugni ari e defton tomirji mariya yeeso mbaroɗi ridde ma waali dow aɗon kino juulɗa sa yiɗi tamoɗa yuula walla mbasa juula daykal fof fenade rabbanɗe mbaɗi ko toon mayra sa ngabbir dow likkito mbaroɗi waɗa ñamanima sa tili wuccino juul tawa adda deftere Allah bonna on penen la yakallifullahu nafsan illa wusaha Allah defata fittanu illa taw fittanu wi'ede may ko defa e muɗum ko so tawi hande ɗo goɗɗen ɗo en jooɗiɓe ɗo ɓe goto e meɗen fof 50 waɗama ha heewi kanjara wiyama yo ƴettu wawa wawa so janggo arine kadi so wiyama ƴettu wawa Seydou Mariam di e Kongo to nde o yari biri makko nde so welama yewtude sukaɓe ɓe yeydata ɓe banque somo versi so ne versi so kanjara o waɗama e sakuji o waɗata koye demal betike haade oto arde o wiya kala ƴettude sako e ɓam o tali kewat saligaji kewat fami ko fittandu hattane hayso ɓe garti janggo ñana fo en waɗe ronket kono kay a ronkat hande yettinde so alet ari mbiyeɗa yayeytin so altine ari yata fof ko fittandu woni ronkuno on hanki ndu ko ndu on wawi hande son paami ko ni son jaɓi ko ni son calima ko ni kadi ko ni kadi Allah waɗi wassalaam e oɗo masala ko heddi ko ma faratna fil karami shiri haalama haaltama on mbi wonde Allah woppata hay hunde defe on pen ɗum man kadi mi junnata koye ɗum ni haalama haaltama ƴewote kitabu oɗo kitabu wona kamilu o kitabu kutal koru wamman uti kitabu bi yaminihi wamman uti kitabu bi shimalihi iqra kitabaka fa bi nafsika al yawma asiban kal ɗum yaɗa kitabu alif lam mim zal kitabu ƴewoy ko tun woni kamilu tanzil kitabu ko tun woni kamilu ko ɗiɗo kitabuji ɗi neɗɗo hokkete feere mum maƴa walla bana ɗum ɗo ko talkuru ko ɗiɗo talki ƴeewete ko winda heen ko inna alaykum alhafidina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun ko ɓe bindi ko golle ma ɗe winda heen ko ɗum ƴeewete ko ɗum ƴeewete wona deftere Allah woppani hay hunde pen wa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka Allah wi wonde an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɓurɗo windero khairul baraya o wi kanko Allah wi annabi sallallahu alaihi wasallam won annabaɓe he ɓe min kalantuma won hon ɓe min kalantama wona ko ɓe kalantuma won ɓe min kalantama jiiɗa e geɗo hay ala e deftere Allah wona goɗɗo amma noon min so alaji bateɗi sa yi hunde ala e deftere Allah goɗɗum adda goɗɗum wiya ɗum ɗaka ala e deftere Allah ɓen ko ɗayiɓe tan ene ballinma mi ana wi hunde ala e deftere Allah ronki yitede goɗɗo ene kadi arga ɗum ɗaka ala e deftere Allah min ka ko min balda min ka ko min kalanta ɗum paɗa kay ko addirde deftere Allah ko aha ko mbiɗa ala e deftere Allah ko kay ina woodi sabu nani on min so wi hunde ala e deftere Allah aadi hunde wonɗa wi ɗum ne kay ala e deftere Allah aliri han wona noon gattira hakkillaji moɗon ndi jewtode ko ha wela weltina pittali weltina julɓe yimɓe ndenda mbaɗa hen ko foti wonde e ko naftata bandu men e ko naftorirta kañumen kuye muɗumen mbasa jiɓodirde mbasa tan yaade e pulɓodire e dow mayre taw ɗum ala ko nafata hay hunde gando ko Allah emo hokki yo andu gando ko Allah emo hokki yo andu gando ko Allah emo hokki yo andu marhaba ngal ɗo namdal ngal e kaɗo haala eyo mbatton hakkillaji ha hande e ko mbatton ko e ko jaton ko hande on mbi ko nogas e jiiɗiɗi nogas e jiiɗiɗi won wiɓe kañumen ko nogas jeetati onon hen toon yo ɓuɓɓon yo ardu on jame cellal minen min nanto e nogas jiiɗi amen ha gasa luure ɗe gonat tan luure ɗe gonat tan wiyeede noon so tawi leydi Mauritanie ɗo gonɗen ɗo walla leydi Sénégal ɗo woni ɗo
leyɗele takkiɗe e muɗum ɗe fof so jiitan ene waɗɗi en taggi on pan onon wiɓe noon ɓe on seere ɗi on kaali fenade on min tawiyata min mbi on pen leyɗele ɗe fof gonta gotum mande gonta gotum janggo so tawi on mbiɗon ndendin leyɗele ɗe fof ɗe mbaɗa gotum walla yo seereɓe Sénégal fof walla seereɓe muɗo tan fof yo ndendu kawra e konngol gotol mbaɗa e konngol gotol kañum fof ndenda ñawore wotere ɗum oɗon gandi lumbinde mbabba ɓuri ɗum newade laabi sappo onon haaloɓe fof onon wiyoɓe yo yimɓe fof ngon gotum yo seereɓe fof ngon gotum holno seereɓe fof mboɗo onon wiyoɓe noon ɓe ko onon ɓuuri wonde nafigueji wonde e jamaji ɗe mbirtoto ɓe tan ko seereɓe mon ngala hen haaju walla yimɓe ɓe ganduɗa gondi e wuuro woto leegal gotel kañumen donki wonde gotum ko seereraɓe waɗa ko juulɓe holno ɓen mbirata kañumen e laggine walla Maroc walla Mali walla ko nande kañumen fof yo gon gotum bandiraɓe on jewta kaldo ngo hanki min heeɗi yewtere DSTV ala wona DSTV Youssouf Ndour to ceernaji goto demdemo gandu tigui rigui jako tora ga belɗo ko haalata kadi ganduɗo ko haalata omo ndewaji goto onon ko jaljallo basiki alda e salliki sabu heeli jecciri haali ganda fof to umma adunta ko Youssouf oɗo ala ko Bocar Diallo wiyete kala mo jiɗmi haalde o on voilà mo jiɗmi haalde o kay ko Sarif Bagui si kañum wonno ɓe invitation a faami ɓe kaala luure Sénégal ɗe yo seere ɓe mbaɗa kawra karumen fof kawra e demal gotal e feere wotere leydi ndi juula baate luurodiri ɗum wonta aduna mi anda caggal darga balɗe ɗiɗi walla tati kono wona aduna kam mawɓe ɓennuɓe ko jogui ene waade e yiɗodirde ko on saha radio ji ngala hay hunde ala kono kañumen e koye muɗumen dañani ɗum Serigne Abdou Ceerno Mountaga ene seereɓe heddiɓe yo Allah ɗacci fof no foti ha e seereɓe meɗen Fouta hoore e hoore seereɓe Fouta hoore e hoore wonta ceerno nulowo yo yimɓe juul o yewala kañum jiyani waɗi watti hakkunde kadi tan e boynaji e banaji ɓuuri ɓattodirde mine laaka minan ko nanmi kone kadi koko selli ene wi ken iwata mi nani wonɗo nde Yorɓas woni Dakar nde telefine galleji seereɓe e Fouta wi lewru yiyama galle boynaji o telefine on telefine on waɗi lelaɗo Kanel Kanel naajo o ceerno Alpha Ibrahima rahmatullahi alayhi yo yurmande Allah wona makko jam e kisal kadi wona e galle makko fof e ɓesgu fof no fotiri won itti ɓiyum no wiye Hamidou omo jogui sukaɓe worɓe on wiye Mamadou on wiye Alpha on wiye Hamidou on wiye Cheikh kono ɓe toɗɗi kam ɓe mbi kam o neli ko biyeteɗo Hamidou o to ceerno Banaji rahmatullahi alayhi joom goga tigui rigui o ɓe mbiyatamo ko yero Alpha yo Allah ɓeydamo jaam ɓeydamo cellal kanko yero e dendagal julɓe fof o yehiti ceerno wonno o jangguino ceerno o jangguino ceerno Banaji o haalani ceerno o wi ceerno wima lewru ndu wi yiyama dewranmi koɗo kaalanoɗimo woni wiiri ni mi sellata hunde ala ko ɗamini men o wi foto ndu yiya o wi ko Dakar ndu yiya legal wiye Jamugel ceerno Abdourahmane Banaji rahmatullahi alayhi yadantaki ɗon wimo Jamugel kam ko debbo walla ko gorko o wi ala Jamugel ko legal mbaɗa ñagorimo sibo Allah kanko ceerno Hamidou Alpha o so tawi ko ni kabar ɗum o wiiri yo tino wattame lawol so wona ni yo andu ko ni taw ko min feni wona on feni mi ƴetta fenande watta e am ni on wi so tawi ko ni on wi fammata ba so tawi wona on wi ni so tawi wona ni o wi ko min feni ko nan Allah ceerno Abdourahmane rahmatullahi alayhi ɗo jooɗi ɗo heɓɓiti wimo an ceerno Hamidou an ɗo mbiɗa ɗo so tawi a yii lewru ndu mi tayat mi juulat ƴewnelal ummingal Dakar yehi boynaji Kanel ari ha to ceerno Banaji ceerno ɓeɗo seereɓe oɗon dañi ko ɓurɗumen nunɗude oɗon dañi ko ɓurɗum nunɗude haalaka guila ceerno Ndiaye Baba ɓen eko nandi hen hande son gari hande hakkillaji moɗon ko dollar e euro e étage e auto e fof ko hakkillaji moɗon hande goɗi ko ɓenduɓe hanki o ɗum ngala ɗum donki dañde kawral ala ko hal koydi ko sabu nde seereɓe Fouta ndendi mbi ene ñaago Abdou Diouf yo itta ɗumen Sangara gonɗo e Fouta o sona disuji gonɗo ɗum ɗo ɗi seereɓe Fouta fof ngari ko ɓuuri hewde hen ari kono ɓe Sénégal ɓe ɓe ummuɓe fulɓe
kañumen fof hayso kawri nendani nam oɗon gandi ɗum holno jooɗorɗon e radio no Yousuf Ndour ceernaji goto demdem wonani hen cuusɗo gonga ganduɗo gonga bawɗo gonga kadi ganduɗo gonga cuusɗo gonga tigui rigui nam wi luure ɗe ko yo seeremɓe ɓe galleji ɗi yo mbattodir hakkillaji taw kañumen jaggata diino o kañumen daɗo fo diino o konngol gotol haala gotal nam heeɓi Sharif heɓɓiti wi wonde so wiyama Sénégal yii Mauritanie en haani tajde Guinée en haani tajde Gambie haani tawi o limni tan machallah ko yiɗi ko e jaabolle min ema ko sellata hannde sellata janngo min e demdemo o gondi nam sellata hannde sellata janngo sellata ɓaawa janngo min e demdemo o gondi nokku fof yo tuuku to e ñaawoore mum nam leydi fof yo tuukno e ñaawoore mum alaa ko tumto e leydi jarande demdemo o hino haa heɓi wimo ɗum wawata wonde o wi omo yedda omo dara ko ala fof goto fof wonta gotum nam so tawi woni no gotum so tawi ummata ko Dakar aɗa fayi noktere gusta julde ko gotum yewte hoore haala taw aɗa o wi yo on gotum so ɗo gadda sarɗiyeji e nder l'islam ƴeewoyi hoore haala nam ɓan holno gummata e sinno ko ɗo tan aɗa haɗo e Dakar ma gusta sa yiɗi gusta sa yiɗi basakoro kam ɗum Allah hokki nam walla ko nanti hen holno neɗɗo ummorto Conakry fayi noktere yo woto ustu walla nam so tawi ko gotum holko neɗɗo ummorto Abidjan ara ɗo walla umo Mali Bamako ara Dakar taw ene usta julde so tawi ko fof gotum nam e an Sarifa an kalɗo ko an kaldami an mbiɗo leyɗele ɗe fof gotum so tawi Sénégal yi Guinée Bissau najo walla Gambie najo walla Guinée Équatoriale walla Guinée Sékou Touré walla Mauritanie ɓeɗo fof kala hen ɗo lewru wiya yiyama goto ɓe kani taji ala wona gonga nam pawmami noon koye gonɗo konngol na guiya fuddata nam ɗum ko aɗa adi ɗum guiya muddata e leyɗele ɗe mbiɗa ɗe hay leydi Sénégal nde mbiɗa nde nangue muɗum muddata nam juldata e air goto demdem o haalnima wonde abi ko reybi o haalani inde koɗo haali hadis o zamanu Muawiyatu ibn Abi Sufyan nelno Ummu Habibata nam Hindu bintu Abi Sufyan kamɓe jiiɗi baba neli Muawiya woni to ko keerol woni hakkude mabɓe nam o yehi o waaloyi toon o arti nden o arti o tawi Madina naaɓe kamumen ene koori nam o yi kono hoorɓe ɓe mbi aha Abdallah ibn Abbas o haaldatno bappaño annabi sallam ɓi bappaño annabi sallam nam minen dangue min yi lewru min tawi Abdallah ibn Abbas sukunorteɗo mo annabi sallallahu alaihi wasallam mbi allahumma faqihu fi ddini wa allimhu alqur'ana wat ta'wil nam so tawi an aɗa tawra ɗo e Dakar so guiɗanajo yi walla gambinajo yi yo Sénégal najo taji oɗo mo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam duwani yo Allah feɗɗi ɗum e feɗɗi ɗum e Qur'anul Karim on salima ɗum e ta'wil an ndi aɗa waɗa ta'wil ala gonga nam Abdallah ibn Abbas salima ɗum ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam duwani wima allahumma faqihu fi ddini wa allahumma faqihu fi ddini wa allahumma faqihu fi ddini wa allimhu alqur'ana faqihu taw adan fi ddini nam fof wa allimhu alqur'ana wat ta'wil ko yadata hen fof on salima ta'wil gila nden nam ta'wil oɗo yeehi waɗa wuro yi toon kam lewru taƴi wi taƴi arti ga haalni oɗo Abdallah ibn Abbas loppe taƴani nam ta'wil ne ɓuri ɗo te frontiére goto an ya jor Dakar ñawana goɗɗo Mauritanie so Dakar nami yo taƴani e nder wure oɗon mbirto jamaji ene mbayi leydi hayso e ɓaktude daɗa on julta jamaji he nam legal gotal waɗa jamaji tati galle fof jama muɗum oɗo kawtal dañoto galle acce yimɓe ndeƴe tan goto fof ndemen ndeƴƴen nam no julta fof e julde tan so tawi maslaha gouvernement kañum andi maslaha muɗum yo wat ñalawma goto fixe julɗo oɗo ko ɗo mo julano ɗo gadi nam yo gouvernement ko laamu ngu kañum jii gueɗe mum so tawi ɓe juldani kamɓe Sénégal naɓe seeremɓe ɓe juldani ɓe jogotani juldude wona e aduna laamu so tawi kañum ɓaari ɓen laamɓe ko julɓe yoɓe ƴeew kamɓe ñalawma mabɓe ko ñalawma telmine min mbaɗi julde nam julde ñande hen ko min mbaɗi julde mo julani ñande hen ko ñande min mbaɗi julde so yiɗi noon an sa yiɗi kora ñande walla sa yiɗi taƴama ñande hen nam kono kay wonde yo hawre tan yimɓe fof julde ala mbi wona gonga on keɓata ɗum
dalilu mo dokkuɗa no a sari so mo dokkuɗa dalilu mo dokkuɗa wona dalilu so mali yi yomin koor so mali tan yumin tan mi jiitanaage ɗum foti aɗa muta min ala wona noon hakkude fota e ceer yaman social hakkude noon e madina to munawara wonani mata way kiloji temedere walla ko nandi hen an yo neɗɗo yi lewru Dakar gonno sottaje woto fayi ko yiyete kay leyɗele arabe walla jidda walla goɗɗum ɗum kay ko mere mais ɗum kay ko cagdagal Arabi Saudi yimin juul ɗum kay wona juul wona l'islam fuɗɗaki ni haydara ala hen goɗɗum ma jiida mbimi nangue ɗo fuɗata a jiida nangue ɗo mutata on tajjata on korata on tajjata feydi noon nden ɗon yalawma julde ɓeɗon juuli subaka oɗon jawta ha tisbara moɗon juuli on toon onon toon demdemo ko haali ko ene woɗi haalnima addinima hadis a wi ala konngol ne ɓoti hadis annabi sallam demtomo jakoyde gayte bawɗo jangde omo ɗeɓa wonde tubak banggue omo ɗeɓa wonde arabe banggue ceerno neɗɗo cilluɗo biɗo wen le wima ko Ousmane de mi adda ko dem o yette kalalde tigi rigi ne kay jiɗɗo gonga jiɗɗo kadi pellital joguiɗo hen pellital wiisore ɓe fof en ndendu kamen fof mbaɗa julde wotere ala ko nandi amma so tawi ko seeren ɓe walla hakkude muɗum e laamu hay goto haɗani julde jiɗɗo fof julde laamu yo ha ñalawma muɗum so tawi laamu perde muɗum en hen wawa rokkude goto fof ñalawma muɗum ban kañum hen toon yo fixe ñalawma mum min ko ñalawma tin jullanmi jiɗɗo julde ñande hen famata ba mo yiɗa jooɗo yo kañum kay yo ñib tan ɗo wiiɗo wawa juldel ɗiɗi walla juldel tati kono en wawi kay fixude ñalawma muɗum kayum so ɓo yiɗi ya ayyuhallazina amanu atiu llah wa atiu rasula wa ulul amri minkum wona minhum ulul amri minkum ulul amri minkum ɗoftoɗe Allah ene laaɗo muɗum e laamɓe ɓe o ƴeftuɓe wonɓe laamɓe woɗonɓe aha sarri taw koɓe julɓe ya ayyuhallazina amanu de ko ɓe e jemira wonade yimɓe jooɗiɓe taw keefeero woni laamɗo muɗumen walla président muɗumen ala ɗum afaka hen ɓen toppitake teftitake ɗo woni fof e sharia teftitake teftitake kono amma leydi Sénégal kay ɓaari laamɓe muɗumen ko julɓe alay saago laamɓe ɓe ɗoftati ko heddi ko ɗon ko taari ko George en Michael en waɗini wattini en ɗum ko loppet ɗum ɓen jogota walan yajal allahu li kifrin al mu'mina sabilan ha danga daro abada ala hen kala ko laamɓe mbaɗi ɓaade koɓe julɓe kamɓe laamiɓe joni ɓe ɓaade koɓe julɓe soɓe ndettoyi korel maɓɓe fo maraba ɗofneɓe keeto koɓe ndeftongo madama kay ma lam yata dakudu dallahi so tawi ɓe nani keeri Allah so tawi ɓe nani keeri Allah ndef ɗofde so ɓe nimɓe on loppet jooɗon kono amma kay jooɗade Dakar ton ɗon ndimba koye ɗon mbiya wonde so Sénégal yi so Mali yi yo Sénégal taji ndaw jiiɗi ceebu jan wala hawla wala ɓotilla ɓe ɗo fof tan e ceebu yalla jeeɗe ɓon ñaamide ceebu jan ha on maayi hitande ha dartomo wuuri ñaata fof e ceebu jeng tan ñalawma el gotel e bo oɗon kam mate hadis mo nalaaɗo sallllahu alayhi wa sallam haali ko on hadis kam wayi on mata kono ko simma way saygu ni ha suumu bi ru'yatil hilali waftiru bi ru'yatihi fa in ghumma alaykum faqbilul iddata bis 30 wala koreetu mon yiɗon lewru nogas e jeenayi darorde e mayre fof taƴeetu mon yiɗon lewri darorde e mayre fof fo ene humma aleykum so tawi wirnorima on noon woni jibru fo ene humma holko addi hen guine en Mali en so jii yoɓe gayoji mate onon kam nelaɗo sallam biɗo yon timmin capantere o mata son timmini capantere o mayat hade mon yaɗo ɗo gaftoyo so Mali yi yo Sénégal juul so Guinée Bissau yi yo Sénégal juul so Mauritanie yi yo Sénégal mate an sa an biɗo ni o an sari fo mate an sa o riñalam goto wonko bonnantuma mate Sénégal naɓe so ko riñalam goto wonko bonnatumen ko oɗo ñalama kay so tawi kay hoorama so tawi kay oɗo ñalama kay hawrama kay yimɓe fof yo koora yimɓe fof koor timmine wiide onon hoorde ñande julde en harmi so neɗɗo hoorde ñande julde en harmi korɗo ñande julde mbimon watta kaffara gadde waɗata kaffara mo boni rewi kay ko ñamɗo ñande koora ka ko on boni rewi wat so mbiyamata mbeɗa hoorde ñande julde tan jejji toon noon wonde hoorde ñamde ñande julde ñamde e koora kande ko ɗum ɓuuri harmude keɗo ñam ɗum de on kalta ɗum cugo ñagal mon timmine ñalawma ko bonanto hol jarani ko ɗon mboɗi a délégation aji oɗon jaata seere walla oɗon jaata law waɗi timmine tan timmine jeeton timmine ñalawma hol coowi ɗum ɗo
addude gaane sere milleji goɗɗi oto woni yo yimɓe fof ngandi holma juuɗe horde ñalawma julde en harma haggore majja andu woni majjere kay ko neɗɗo biiɗo wonde so tawi neɗɗo horde ñalawma julde ene harma woronka andude ñaamde ñalawma julde ñaamde ñalawma koor kan ko kafara ɗum koye ɓuri harmude korɗo ñalawma julde hol kafara makko oto woni ñamɗo hay sinno ko ñalawma o feccere ñalawma koorka hayso kuddiyel goto ñamɗa teyɗa no mbatta ngar sakkillaji onon seere ɓe mbaɗe dow ko mbiton ene luure ko onon ardiɓe kon ngari luurde onon wonoɓe radio ɓe ko onon luurata yimɓe onon ardiɓe haaloɓe radio ji ɓe ko onon luurnata yimɓe ɓe holko addi yewtere tan wiyete so Mali yi Sénégal haali horde so Foundiougne yi Sénégal ne wawi taƴde so Mauritanie yi ɗum ko addi hen ɗum ɗo fof ɗum fof yettima hadis ɓen jettaki tan wade ɗum en ɓennani hadis o en ɓennani hadis saka eɗen baabo en ɓennani hadis saka eɗen mbaɗa qima en ɓennani hadis eɗen gaddoya gueɗe goɗɗe en jettaki toon oɗo demde mo haali Ummu Habibata Nello yeehi Sam yii toon lewru ko jamma goto waɗa arti wi o jaam oɗon mata on korani mata on taƴani min taƴani haalde koye Abdallah ibn Abbas ibnu amir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibrul umma mo nenaɗo ɓirani yimɓe fof ɓirani won wi kañumen wona noon jamira yi onon garon mbiyen ɓaala ce ko ñamirɗon ko o mbatton onon ɓuuri Abdallah ibn Abbas ɗum ko haala demdemo o kay haali ɗum so demdemo haali ɗum mbimi so tawi nde yimɓe ndendata ñalawma koorka ene mbiya yo ndendo ñalawma koorka yatawde ɗo gonɗo ɗo gummiɗa ɗo ene paaɗa ɗo yarawde ustugol ala ɗon no leyɗele ɗo fof ko ɗum fenade Nouakchott e Mauritanie so tawi Nouakchott yi lewru yo Nouadhibou yi lewru yo nema yo Nouadhibou taƴ yo nema taƴ taw gonɗo Nouadhibou yi ko wonɗo no foti kiloyi Dakar Nouakchott ko wonɗo no foti yimɓe gondi tan e wuro woto tan jamaji muɗum ɓe mbaɗa secteur dimi ɓe mbaɗa secteur tan ɓe mbaɗa secteur e jama goota e leegal goota luurodira joni yimɓe fof kawrata onon seeɗa ɓe haaloɓe radio ɓe nangue e cata jemme ha tiiɗa datno kalaji mon ɗi ha tiiɗa goppan oɗo masala kam kala tan ɗo lewru yayo yimɓe koora ala ɗum ko haram wona gonga fenade hande ko fenade janggo jogorani wonde hande jogorani wonde ɓaawo janggo e yimɓe téléphone jamma yanama ko ganduɗa yimɓe fof koora e yimɓe taƴa ɓeɗo mbasa taƴi an kay a taƴi tan yiyat walla ka ko tan yiyat so kuno ko maɗa ɓe kornanima ɓe jogorani horandema a horani ɓe jogorani horandema li an ɓuural maayi mabɓe ko maayi walla ɓe kalko wona jaam kalduɗa ɗum ko ngayi ko maayi mabɓe kaldata ɗum bonne dagal maayi mabɓe kaldata e ɗum so o hoori hande o hoori ko wondima hen an ma yettota ko mbiɗa ɗum salamu aleykum walla ma suftora walla ma salminta on so horani holko wondima e ɗum so waɗa leydi gadir holko wondima e muɗum an so wona naafiga gat waajo tan mbiya julɓe hande ko leydi gadir ko ni Allah waɗi Allah kono ɓe mbaɗi hande ɓe mbaɗi janggo ɗum ala hen ala hen janggo gacce ko kalton ngo onon haaloɓe radio ɓe mbatti hakkillaji eɗen calmini ɗon dendagal radio Mauritanie mbowji Abou Mare eɗen calmini Fatima Bakam yeehi yo Allah hawrina kadi e janggo hawritina kadi hawrina kadi emo wuuri dendagal seeɗen ɓe fof ɓe reeɗoto tan kamɓe fof ɓe jarnama kamɓe fof ɓe jettama ɓe jarnama ko woni hen gonko yo Allah fewnu yo Allah ɓeynani woni hen fenade ko Allah ittani en wostani on ɗum addana en gongal laaɓde cerre kono ngel ɗo jaɗede kam goppe Nouakchott yi nema yi waɗi watti ni tongoɗe ɗo Allah wi ɗo fo ina humma aleykum fakmilu iddata bi salasina so tawi on donki faamodirde timmine ñalawma capantati ko ɗum noon woni ko warata on timminde ñalawma goo ko ɗum woni ko warata on ɗum ko gañgu moɗon e debal Allah mbiyon noon onon seere wajotoɓe so balle sappo sakkeɗe so ngari min Nelaɗo sallam deɗoto findina galle muɗum wona e julde ɗum noon yonere wawi julde waɗi ni watti Nelaɗo sallam tan wima fa ina humma aleykum fakmilu bi salasin adama haal so a wona nafikaji tambali on tindina yimɓe yo gummo e akhiru ramadan kay ko ñalawma wattat ñalawma salasin hade mon daru yaade gaay nogas go nogas jeɗɗi so tawi woni nogas jeenayi on Allah gadde ñalawma
ma ponde on serembe mbiyan bi on mbiyan on wajotoɓe salasine e akhiru shar kono mbiyan mbaajo ɗo yimɓe soɓe jiyani ñande ñande nogati en mbat capantati ɗum timmin e faasiga go nafaka go mon nam onon jiiɓa yimɓe bande sappo cakkide koni awalu darade ko atan koni hakkunde o koni a woyi moɗon yo ñade nogas jeene timminde ñalawma nam woyi mone on ñalawma ya woyli mon on ñalawma onon seeremɓe ɓe onon ɓe kalantaɓe gonga ɓe ya woyli mon oɗon fof ala wala o nam kala caliɗo haalande julɓe yoɓe timmin soɓe jaɓa soɓe calo hade mon yaade ɗum ɓe ndaare leyɗo gadiri eɓa hade mon jeeɗo leyɗo gadiri taw eɓa ƴeewo haara o taw yommo ɗiito taw ƴeewe ɗum yeeyo leyɗo gadiri hay fus ala ko wawi firtade on madama on timminani yimɓe nelaɗo sallam leyɗo gadiri ko Allah wi ko nelaɗo sallam haali ɓuri muɗum e baraji muɗum ñande julde nde ko Allah wi nelaɗo sallam haali ɓuri muɗum e baraji muɗum ko waɗi on yettinde ko waɗi on yettinde balɗe sappo nogas goho nogas tati nogas joyi nogas jeeɗiɗi nogas aha capantati on hanma haalde ma adi bande wona ala baraji ha yeeyi ko mbatton ko soɗo jiɗi nande ko weeli e ko haani e ko himmi on kala ko moƴƴi e ko weeli e ko haani ala atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaba afala taqiluna hono serembe onon hirjinoɓe yimɓe diwa Allah calluɗon haalde e nduɗo leydi ko yo yimɓe ɓe timmin ñalawma hakkillaji moɗon won koye radio kaari wi nda leydi tol kadi re moɗon heccanke perdi yeesama fuu ko dañɗon hen joni no mbatton so lewru ndu arani hande arani janggo no mbatton hol yamirore nde ko toon julɓe koto tugnen ɗon nde koto ton adde holko tugni ɗon nde koto ton addan hoto tugnen ɗon saka waɗo mbaɗa leydi tol kadi ñande alhamis lewru daw hande yiye hay janggo Allah ne wawi ndu wiye janggo joni no mbatton woto soɗon kirjine yimɓe gueɗɗe fof wona moori banggue heddi banggue wona moori banggue heddi ko oɗon kaala kay ɓuural lewru koto kay ɗon kaala ɓuural leydi fof kadi e fof eɓe mbadde hen ɓuural ñande juulde nde wasde yiide timmine nde kaale ɗum walla son kaali ɗum on mayat on tuusa walla on mbawa kaale ñalawma o kaale ñalawma mo gañirɗon amin sallam e ko gañirɗon ko amin sallam wi ko foyno humma aleykum fakminu iddata bisalasin wona lewru en dawa hande waɗini ala e nelaɗo sallam koye haali so tawi tan jiiɓorima on ñalawma capantati o koore ko woni walla wonata ko nelaɗo wi ko wonata nelaɗo haalande nden on kaali Maroc on kaali Algérie on kaali Jasair Allah haalnimo fof o haali fof ha sahaba makko annabi sallallahu alaihi wasallam ko so haali hunde sahaba muɗum jaggi hen kono tan foti jaggitede hade mon diwtoɗon ɗon koga annabi sallallahu alaihi wasallam waɗi andum marmon annabi sallallahu ko waɗi ko ɗum wayi on kono ridde way dogo oni jiɗɗon ko iblis wi ko addata iblis tan ko addata musibaji yennude tan ɗum ɗo wona sunna ɗum ɗo wona ni ɗum ɗo wona haram tan ɗum kam kadi yo Allah dande en ɗiɗo musibaji sinoɗen enen fof julɓe gattire hakkillaji moɗon toppirɗo eɓa ko gonɗo konngol gotol addanta en wonde gotum addanta en dadde foyno umma aleykum fakmilu iddata bisalasin so tawi tan lewru ndu jiiɓori onon yiyaade timmine ñalawma goto sen batti timminde enen fof en kawrat kala biɗo ko wonani feni Allah feni ɗum so mali yi o haytino komo ndenɗa legal so yi ɓeyaade lewru timmani sala taƴoyi jokkor kam an mi haalano kay aɗa wirtima jama almami ene juuli a wiya juulta e kaɗo on so yi lewru aɗa jaɓa ha neɗɗo wirtimama ene fayi ziyara a jali ɗum oɗo wirtimama ene fayi jama a jali ɗum i on sima yi lewru aɗa jaɓa mbiɗa jeɓi fof goto gono wa tasmu bi awillahi jami'an wa tasmu ko ɓen gonɗum Allah ene raɗo muɗum gonɗo ndirɓe kadi e koye men gonɗo ndirɓe e koye men gonɗo ndirɓe e koye muɗumen yono ndirɓe e koye muɗumen ko ɓeɗo mbiyani wona ɓe gonɗe nane koye men ɓe gonɗo ndirani e koye muɗumen
hay goto gon nan gon goddo hay goto gon nan be gay to won نعم worbe gite be mbiya enemal mu'minu ikhwatan mani enemal mu'minu نعم sahaba be nganda dum be de ko firna ton worben enemal mu'minu mari sirna ali jangandi ay نعم ya e dow mer sirna ali ko tay wodobe qur'ana sahaba be sallallahu ko yimen dendata be na sallam setenu aljanna be dendata en badda kunuji malde en bari sirna ali wori enemal mu'minu firna ton o khibara mun نعم abdi be sirna ali be foko sahaba be sirna ali habara dubi nay ilami de wada de foko sahaba en kadum yedde ngirte 46 85 49 80 نعم be wona gonga 47 13 86 04 ngite mbimi warbe sayyidina ali be yaadu be warbe sayyidina ali be fu sahaba be nan hen gonde be annabi sallam be annabi sallam setani aljanna nan hen mbimi نعم wodon kalani e wata simbu abla inamal mununa ikhwatu be to gondo wala be ayo jippi ko mabbe nde ayo jippinde kam e putini gite be dara نعم sena l'imam ari karamallahu wajhu abdurrahman ibn marjam kudado bi kudado jangudo ha setana musina umar ibn khattab setani qur'an karim نعم o so yimbe ngari e kaaba e ndudo lewru teddundu ngara pewje e masjid al-haram e lewru teddundu dal teddini yawdo neddo kadi mala teddini pewje wargo mudum abdurrahman ibn marjam yo kanyum e wara aliyu نعم muaz ibn jabal jangini bido inamal mununa ikhru mom pen Allah kay haali ko don badani on yabani bimbi warbe sayyidina ali wato kal wato bare mi sahaba mi so badi kan ko bonde kale ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ko sahaba bien نعم wala dum ko sahaba bien ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara ko sahaba be jedi wala tido ay di fof jani ko okbata ibn al-walid okbata ibn al-walid ko نعم kaynu umar ibn khattab kun nan da yeli amon fof ko sahaba mbi julbe non hoore mudum ko annabi sallallahu alaihi wasallam نعم dibe nan to so tawi mata so tawi yimbe non don non dino ko jomma gamo wi ko walaw ansafa dahru fi hukmihi lama mallaka dahru ahlun nabisa نعم sindo aduna nyaawanno sindo aduna nun danno e nyaawore mudum wona yimbe ustibe yimbe bolle puudeebe yimbe korsar fuloji islam mbiyata yo ngon amiral mu'minin wala yo almamebe jamaaji نعم kono aduna nun dan koto seena adi julbe ndaro mbadda malde mbara dum mbiyono yo yimbe ndeju ko min ndejata musib bone podde den ko den tan nyalam on goto tan leedu fonno hippede نعم taw hay hunde la ko den qur'an kany yaltata wala ter en wala sunna di onon son kala yo juudo yo hul Allah onon birbe hulde Allah نعم ko arkaaji de mbiyon non iblis an tongidi din benni den tonganno iblis ko malaikaaji biidi ben jaraylon be nantabe reno be jongo be joni malaika on tongoro iblis ay musa baru en libe dumen ni foti goddo tuusa hay dara malaika jondi dir hay dara yana so tawi iblis tongama iblis wayna tongeda gel nyalama ko نعم hek tu wati di so benni hankadi iblis togirama ko konori wala ko tuba ko konori musiba fo da ko nudo lew joni نعم musibaji jew tan so ta hedima joni sara ablay sara sen kala khabaruji bado yidi ha jofte liri meden do Sénégal e tiidi nyalom batedo taw kaari warani kaari ga asidaji kaari wari katel kaari wari kaari نعم kaari wadi tan kaari wadi ni yamba jaggama to dum do jaggama to simme jaljalubi jaggama to ko kay jaggama to ben kam mar kambe kam mar lewru ko do ala uru mar iblis kam ay ne yi abi jetta bagasol mabbe de ko iblis wonno نعم mar iblis so ngama tan accere ko boole en futini gidi e bo yombayo mo naka dum bade mo bendu jegol wala be ciokam نعم ha
iblis nati tongere bo yonani manan ko hankadi ko enen gon iblis dañi ko yinno ko gasi wala udillannahum wala umanniyannahum wala amrannahum ɗum ɗo fof ko iblis ha aduna e Allah ko fof dañi ari e meɗen e mboɗam mbaɗo ko imsino istighfar yo Allah en ren yo Allah donɗon nduɗo lewru eɗen mooli Allah e le balɗe sappo kadi beteɗo yo yimɓe ɓeydo tinnade e le ko nden kadi yimɓe kadi ɓeydoto murtude ɓeydoto hangede ɗum ko cerle ga ɗum ko guykaji ga ɗum ko samba fo yo Allah donɗon mbimi tongannoɓe iblis tan ɓe ɓernayyi wiyangade mbima kay malikaji so tawi omo tongi joni tongoɓe ɓe hay foytu en wawi libde ɓe mi haalata ko heddi ko ɗum nati tongede so ɗum waɗa taw ko enen goni seydaneji koye men kono goni iblis saggata iblis wino koko hankadi gasi heeɓi sago muɗum heeɓi ko daranno hankadi ko julɓe mbatta ƴakkodirde koye ñamodirde koye mumen guila e bandiraɓe ɗo garɗa fof wona galleji jiɗuɓe e baba wona jama jiɗuɓe e baba nayi aɗa jooɗi aɗa fottini jamma guitaɗe daara yimɓe mbiyatuma an juuloya ka e juulata ala to juulata ala to gonda an hol ñawore ma juulo so julɓe juuli e leylatul qadr walla juulani walla koori walla ko anda ko wondima hen ande a yiyata ko wodama jama ka mbirtoɗa a juulata e muɗum so joomum en juulani holko wonduma hen neɗɗo mo a salminta a halda feere haala nangu ɗemgal ma ɗum no nanguiri ɗemgal mum e maɗa ni o tañi koye omonde korkaji mbaɗa o mbi juulo nangu ɗemgal muɗum oɗon mbaɗa namde mo no jamma e yalawma taw koye jennoje taw koko wodana noon yo oɗon namdotoɓe ɓene oɗon namdo mbiyona holko sere wiye neɗɗo baɗo ni baɗi a suusa halde inde mum ceerno so tawi hangama heɗo masala ma haga tan wiya ala ɗum moƴƴani walla waɗ ala wimo ko woni ko jiruɗamo ko mbaɗɗamo walla ko wanma walla holko adde kon moɗo so yo haalani mbiya ala ɗum noon wawa haalde namdal ma waɗa wawa haalde ko waɗi so tawi noon jiɗɗa ko yafodirede ye sa salmino salmitaki yiyat oto haalan min deƴi so salmita kanko hen toon a salminimo o salmitaki holko mbanɗa e wiide on noon neɗɗo so tawi kala ko wawi waɗede walla ko nande so wiyama yo yaforan yo yaafo ay loppet oɗon ɓuuri joomum andu oɗon mbawi jogaɗade joomum bakkare muɗum oɗon gandi ko waɗa ha Allah haalino guila to ayi adana yafete ɓe koni cufori jaɓe tubo ɓe koni tufori koni sufori onon ɓuuri Allah andude Allah woni inama tawbata Allah lilladina ya'muruna su'a jaati jaɓante tuubu bi Allah e hoore muɗum wi haalani hakkunde makko de e maccuɗo makko hakkunde makko e maccuɗo makko haali hakkunde maccuɗo makko e ɗum haaju makko ala e ɗum ko hakkunde makko e maccuɗo makko ko jaɓanta ɗum ko golluɗo e majjere walla golluɗo e jejji siftori ko wanno ko yawni tuubi ko o jaɓanta ɗum ala e bani adama hande ene toñata ma kamim tawi ene waɗa déclaration ene ana wuuja ene fena ene waɗa ko weeli ene yennuma tooñ ma kadi ene aybinma won holno jawɗanta ɗum tuubu ɓe a tooñi tan kay ya woƴƴe ko tooñɗa ko nanga ɗemgal ma nanga jaaboɗago ma ha nanano jumum wima walla wonma jaltina cegine ko wiyanima waɗanima a waɗi ko mbaɗanɗa e hibbuno maɗa a deƴata on so tawi wiyama yo ara wiye so wi yerlaki yafay ko mbaɗo ne mum yerlaki yafay koɗe noon dagel saga dartude holko waɗane waddene ni sago ɗon tuuba buynata ko Allah jaɓata Allah wawi yafade ko hakkude muɗum ɗen hakkude muɗum e jeere muɗum wona hakkude goɗɗo e goɗɗo ɗen timmotere calminalɗi e salminde ceerno meɗen ceerno Hamidou Bal Nokkel caggal ceerno Ndiaye Bara Sunno Adibou e dendagal julɓe fof eɗen ceerno Seydou Nour Bama Faade Golle yo Allah junno gurdam makko yo Allah ɓeydan en yidde faade annabi sallam no yiɗen ɗum ni yo Allah ɓeydan yidde faade makko ceerno Seydou kanko ceerno Seydou Nour no yiɗi annabi sallam enenne kadi yo Allah ɓeydan yidde faade makko ɓeydan en yidde kadi faade annabi sallallahu alaihi wasallam dendagal julɓe fof Allah ɓeydan en yidde faade e muɗum en calmini dendagal seereɓe fof no potiri hoore hoore guine bi sawnoɓe ahlul kitabe bini wa sunnatul mustaqim salmini on Ahmed Tidiane Alpha ahlul kitabe wa sunna wonɓe guine bi saw eɗen ƴamoro ɗon galle ceerno Abdourahmane Ba digan shore ceerno Ahmad Kebe a jamaymuna mbo e ceerno Ibrahima Kane galle muɗum fof ɓe ɗo fof en juurima kala mo poɗɗen juurade en juurima wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Amalli ceerno Mahmoudou Diallo Lengo Jibril Thiam ceerno Khalidou Diaw ceerno Mahmoud Niang wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko feewi koko Allah toon ummori fewata e moɗon noon kono min kam ne feewe am ko boni ko kadi ko min teyi o nani ko feewi koko Allah ummori ko kañum dardan mi yafuya ko boni ko min
oɗo am ɗo mi hayi hunde Allah hay hunde ala ko waɗi hen hay dara ma asabaka min hasanatin fa min allahi wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika ko min waɗani horam nden bonande wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh